ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lumbala awqali yaare law boode ñaabina kogga tampi daro saare alpha dingira yallaɓe kon waktu yoni ha to sewnde saabu Allah kame foosa karta en jiya e garde nde Kabaruuji mena to leydi Sénégal ma en ketto musidɗo men Oumar Sy ko yewtide Alhassana Sega oɗo saaha mo gonen gomu darnama ko fatte banggue bindi tagol ɓenɓe ngalano kayitaji e nder leydi Mauritanie toon to leydi Sénégal khalifa général de Mourita biteɗo Serigne Mountaga Mbacké e rima ñalawma hannde o yowon ñalawma janngugol Qur'ana kame duwade ko fatte banggue sumgoji payaɗi e nder leydi Sénégal beele jaam duumiɗo ene wawa duumade e nder leydi nde toon to leydi Mali kerol hakkude leydi Mali kame Mauritanie kene fonde nogas e joyo walla mbiyen nogas e goho neɗɗo jaggama toon e wuuro witengo Kawa ne tawe hen ɓiɗɗo Mauritanie najo goto toon to leydi Guinée Conakry ambassadeur mo Amérique taweteto Guinée waɗi hirande mum hanki gam waynade ɓiɓɓe guinénaɓe to leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara subaka hande o toon to galle lamorgo to o hucciti e jayde o holliti guiyamu soro acciti golle muɗum Kabaruuji mena jolam jabiri ko haali Abouba woto goɗɗe joni jañoɗen musidɓe tedduɓe sanga puɗal e sanga mutala ko kewɗen wiide buuɗal yurmede holto paɗen ko toon to ñabina kame kogga ha fayenma to tampi daro lappol palol dande maayo ngo rewo e worgo kala Afrique ha fayenma toon to Europe Asie Amérique kala ɗo gonɗa e windere nde kala aɗa wawi nottade ko wiyete bongal subaka ko kafe ɓaleje taw kadi ko gulɗe jaw belɗe wobde sanga buuɗal yurmede musidɓe tedduɓe bongal subaka ko jaam adde meɗen bongal subaka ko cellala ɓolala bongal subaka son nani ɗum nden sanga niɓɓela subaka ko booɓi nano toon ene nguna ene pindina yimɓe oɗo saha noon a ɗanoto ha waktu mo jiɗɗa kala pooɗa bongal subaka gulna ndiyam ma ha wuula jaw mbaɗa e kas maɗa nanga bongal subaka mbaɗa hen curkine yaltane nata e kine maɗa ene softinma ne lakkita ɓernde ma ne welna dande ma ne lawƴa ƴiƴam maɗa so nani bongal subaka ko inde fulfulde kono ko kafe iwoje toon to leydi Inde kala noon jiɗɗo yarde bongal subaka yo tinno yaaco jokkodira e toon to ñaabina walla ni ha toon to leydi France so tawi noon ko toon to ñaabina jiɗɗa jokkodirede ko fate banggue bongal subaka beele mbawa yarde kafe belɗe yarde sanga puɗale mutal kala e kala saaha hay sene wuuli ene jangi aɗe ɓenna aɗe coftina bongal subaka oɗo sahani tawe toon to ñabina to galle walla mbiyen to boutique Alhaji Baboy Doro Keɓe kala noon jiɗɗo jokkodire Alhaji Baboy Doro Keɓe waɗata ko 00222 48 77 82 47 ɗum noon notatoma ko Alhaji Baboy Doro taw kadi ko taweteɗo toon to ñabina walla so tawi ko toon to leydi France mbatta ko Moussa Oumar Sy ko notatoma toon to leydi France kala gonɗo to Europe 00336 51 04 26 85 so 95 jafoɗona 00336 51 04 26 95 bongal subaka ko kafe belɗe wodde bongal subaka min somi fini mboɗo waɗa buuɗal yurmede haade mi haalde komo mi yara bongal subaka so tawi ri bongal subaka ene softinma ne weltinma ene lawƴe ɓernde ene laɓɓina sawtu wala ɓiɓɓe fulɓe jokkodiren e bongal subaka kettude kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient
Oceani jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde nogas e jeetate siilo hitande ujunnaje 2019 Kabaruuji mene ɗemngal pulaar toon to leydi Mauritanie puɗɗoɗen kabaruuji men ma en ketto musidɗo meɗen Oumar Sy holko yewtide e Alhassane Seck ko fate banggue binditagol taw kadi ko toon to lappol palol dande maɗo saaha mo gonen goo mum ƴettama ɓoyata ma binditagol wooɗa e ɗum noon ne moƴƴi yimɓe kala mbatta hen haqqillaji mumen. Assalamu aleykum rahmatullahi barakatuhu. A jarama Abdullaahi Saar nde mbawmi jokkodirde e ma pour habrude dendagal bandiraɓe Mauritanie ɓe binditanoki yo ngar dutto bindito kono gudditagol binditagol ngol udditima mi wawa jokkodirde on mawɗo commission Alassane Seck ko musidɗo ko bandiraɗo ko dariɗo. Alassane Seck so neɗɗo yiiɗi winditade holno waɗata ko ɗum jinmi laaɓede kalana min ɗo rewrata eno waɗirta ha wawa winditade bisimi. ɓesgu commune de Mbagne mi salmini on min Alassane Seck ɓe daari jammon bo concernant koɓe kalata haala bindital ngal enrôlement gonga ko wiyete arrêté ko yalti fixant les hol fotɓe wonde commission he. Effectivement la présidence de la commission ko maire jogui ɗum wondude imam juma wondude mawɗo wuro wondude neɗɗo représentant de l'état civil ko ɓen cettoto gonangal jeegal neɗɗo ngal e nokku biyaɗo o walla jibinede ɗum ɗo e nokku biyaɗo o ɗum noon ko noon commission taƴira mais janggo walla ɓaawo janggo fuɗɗoto en cuwata o hebde yamirore ɗum noon nde mbawaten tan wiide yimɓeɓe joom caɗele ɗe gonduɗen ɓe yo mbattu kaqqillaji ga keblo tan ndeeƴa jogo kayitaji mumen para mo joguinoɗo hen mo ala foof logginoɗo foof yo par tan jooɗo e nden jonde ñande ɓe mbi ko janggo fuɗɗete fof tawa yimɓe tardata par ce que ɓe mbawi wiide ko commission ko yo wuuro balɗe jeeɗiɗi walla lewru walla lebbitede en ganda donc enen kam woto jaɓen bettede ko ɗum tan jaññe ɗum e guure ɗe jaññe ɗum e ɗinguire ɗe eywa minne kadi koye ɗum gonmi jamma ñalawma ko mbasen bettede mbasen bettede jaññen ɗum e guure ɗe jaññen ɗum e ɗemɗe men e jayndeli men kame dinguiri men kala joguiɗo caɗele ko fate banggue kayit kala yo tinno mafa kaynum ha tiiɗa so wiyama janggo walla ɓaawo janggo yo rojje kadi subaka law roƴa yaaha toon law gam ɗaɓɓoyde ko fate banggue kayitaji muɗum si Oumar Sy toon to kay hayɗi golle ma jooɗi peewi sen giwi toon to kay hayɗi paaɗen ko toon to noksota kikiɗe hanki o Sahara Média ko jaydi wiyete noon ɓe kolliti hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdallah Aziza kikiɗe hanki o kanko e yogay jagorde ha tente hoorejo jagorde e leydi Mauritanie kame gardiɗo suuɗ safɗeji ndu leydi Mauritanie kame yoga e seedan faaɓe taw kadi ko seddaɓe e nder leydi Mauritanie kamɓe kala ɓe tawtorama taw kadi ko toon taw kadi ɓe tawtorama toon to Sabaha taw kadi ganduɗa ko udditgol toon nokku garɗuɗo no feewi taw kadi ko inde waylande wonnode Jamala Abdel Nassera oɗo saaha noon wattama taw kadi ganduɗa ko ela wi hada ela waɗani oɗo saaha ko on Carrefour ko ndeɗo inde joguiti to kadi ko inde hesere ko waɗa ɗum ko noon landa lundo ka hattema ɓe kolliti oɗo saaha mette mabɓe no fewi fotani waylede fonno tan ko accirede noon kono ɓe kolliti oɗo saaha mo gonɗen hoorejo leydi Mauritanie nana tan waɗa waylo ko gendini joguino taw kadi ne farnotono ɗum ñalawma hanki o oɗo saaha ne adda hen kesama gone wayla inde gonnoɗe ɗon ha joni toon to Mauritanie keddorɗen jayde adalaren fo ɓe kolliti maluma mittu mayda taw kadi ko gonnoɗo sardiyanke sursafɗeji tokosoro ko wiyete sénatrice ko on tigui wonno ɗuma taw kadi ko jimowo gendiyanke capato boɗejo waɗi erango faade banggue landaji lundo kala kamɓe kala nde baddata beldal ko faade banggue koninkoɓe leydi Mauritanie caggal teskede koninkoɓe leydi ndi kamen koɓe ɓesgu leydi ndi hay goto wawa yaade taw yaadani koninkoɓe leydi
oɗo saha noon yoɓe bertu juuɗe mabɓe mbadda beldal faade koninkoɓe leydi ndi soɓe jiiɗi tamde leydi ndi janggo ha joni toon to Mauritanie keddorɗen ma en kaale jayinde witanadara en fo ɓe kolliti legal biyetegal Daaru Nayima e tonne kadi kene fronde koninkoɓe yonɓe no fewi ɓe hinde gendarme nawama toon oɗo saha noon nden ka e kisal ma ar toon caggal teskede kala saha so tawi tan nangue muti kala ɗo bandi wonno yaltaɗa hay goto suusa yaltude cukalon nde wonnana tette jawɗele yimɓe ne tette kala koɗo saha noon ɓe kolliti hen beelema mabɓe no fewi ha joni toon to Mauritanie keddorɗen ma en kaali jayde witende tawari ɓe kolliti ñalawma aset ko ñalawma mawniniraɗo ko fate banggue koninkoɓe faggude toon to kaggulaɗe mo noksota caggal kay nde welnere waɗa toon gam jarde ɓeɗo hen koninkoɓe faggude caggal cimtol nde yaltina wonande kay hitande ujunnaji 217 ɓe dokki walla tan mbiyen ɓe nanni e boñ mo kes mo leydi Mauritanie kene foronde nogas e 2 milliards piccal nogas e jeegom koppreje uggiya kese ɗe ha joni toon to Mauritanie keddorɗen ma en jaaha toon to Daaru Nayima walla tan mbiyen ma en jaa ha toon to Nema wuro wiyetengo Nema ne tawe nder falde Hawdila Sharqi e wuro wiyetengo Agrif tonne kadi ko accident musɗo waɗi toon caggal nde sehilaɓe ɗiɗo dugduno seeɗa caggal noon ɓe lurodiri ɓe kaaɓi hen goto noon dañi tigui pofide goɗɗo caggal noon fiimo laaɓi ko ɗon tigui rutte joomum kanko noon mo tawi juuɗe dadiɓe ɗo saaha mo goni luskoji mbaɗa min tawa moɗo saaha mo gonɗen e sukaɓe hewɓe ne kutoro huuɗo bonko ko hinde droga Semgi wi toon to Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena to leydi Sénégal no mbiruɗen e gardendi kabaruuji meɗen khalifa général de Mourita woni Serigne Mokhtar Mbacké o holliti ñalawma hannde altine ko ñalawma janngude Qur'ana kame duwade ngam nde jaam duumiɗo arata e nder leydi Sénégal no gase nayi lewru février ndeɗo hen hitande walla lewru fandu so gueno haaji e sumgoji payaɗe e nder leydi Sénégal beele jaam duumiɗo no wawa artude hen ko wona ɗum ko noon kanko khalifa o ñalawma hanki o jooɗodima e jaydiyankoɓe iwɓe e falde Diourbel kala caggal on wasiyadeɓe o holliti jaydiyanke foti ko nunɗude foti ko haalde gonga wasa felɓodirde yimɓe wasa sattude konnguɗi ɗi gonɗani wasa haalde hunde de gonɗani en adda fitinaji e leydi oɗo saran heewiɗo fitina ari taw kadi ko jaydiyankoɓe gaddi ɗum ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en kaale VDN 2 ko lawol wiite noon taw kadi lawol ngol ngardini ɗum ko hoorejo leydi Sénégal ponnogol udditede subaka hannde o dirsinama kono en ganda ko ha hedde hol ndena en keɓani ko laaɓi holko saabi ngolɗon lawol dirsina ko fate banggue udditgol ngolɗon lawol ha joni toon to Sénégal keddorɗen ma en kaale sumgoji nogas e nayyi lewru fandu so gueno haaji e diɗɗal Europe naɓe ko wiyete Union européenne fuɗɗima neldude ken wona nogas e jeetata taw kadi ko yimɓe aroɓe yurnitade ko fate banggue ɗiɗon sumgoji kamɓe noon ɓe puɗɗima addude yimɓe mabɓe kono kadi ɓoyata maɓe gaddu pelle keddiɗe gam yurnade ko fate banggue sumgoji jogorɗi wadde e nder leydi Sénégal ha joni toon to Sénégal keddorɗen ma en jaa ha toon to sutsarɗeji ndo leydi Sénégal ɓoyata ñalawma hannde o ma goomu darne rewidade ko fate banggue 94 milliards taw kadi ko tuuma ɗum Ousmane Sonko ko fate banggue domaine ɗin koppareji noon Ousmane Sonko to woni to o wuli ha memi leydi kono kadi ɓoyata ma goomu taƴe toon to sursarɗeji to gam rewidade ɗen koppareji e holtoɗe naati kanko Ousmane Sonko o holliti gila to Ziguinchor so tawi kay woni on goomu noddimo toon to sursarɗeji ndo leydi Sénégal o nottotako tene kadi so procureur noddimo o nottotako so wona procureur uddita dossier ji ɗi o joƴƴinno toon e dumunnaji jawtoɗi ha joni toon to Sénégal keddorɗen ma en kaale gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal woni maître Abdullaahi Wadda yettima ñalawma hanki o toon to lamorgo leydi France to wiyete Paris taw mi wi toon to Doha lamorgo leydi Qatar kanko noon o yettima toon hanki ñalawma hannde o noon toon to galle makko Versailles ma watton batu gam yaadi makko landa PDS gam yurnitade ko fate banggue e sumgoji leydi Sénégal kanko Abdullaahi Wadda no o holliti oɗo saaha mo gonɗen omo heɓani gaska makko taw koye guenale Touba gam ubbedemo toon e dandude ɓiɓɓe Sénégal naɓe e juuɗe oɗo hen biteɗo Macky Sall ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en jaa toon to Pikine ñande aljuma nde hoorejo leydi Sénégal juuli e juma ngarɗu kano fewi ka udditi toon taw kadi jarkaɗona juma 945 million koppreje franc CFA imam ratibo o noon holliti hen beele mum no fewi kame mosoji kala caggal nde kaɗo hen juma ngarɗina kono kadi lundiɓe ɗiɗo walla tan mbiyen lundiyanke kame hoorejo leydi ndi calmodiri toon tene ɓe jewti e nder juma ka oɗo saaha noon beldal ari hakkude mabɓe
walla rani hakkude mabɓe en gandani taw woni Serigne Mansoura Sy Jamila taw kadi ganda e kala sa gonɗo e ɓoggi karaleje kam yogay jayndeli ene wiya Macky Sall ko kulɗo lundi ɓe ko kulɗo wiide huuli kono ko kulɗo ñalawma aljuma noon ɓe jewtidi toon to juma to ha joni toon to Sénégal keddorɗen ma en jaaha toon to Koungheula 25 kilométre wuro wiyetengo Pakala toon noon ko Pakala ko toon tigui ɗo accident Mousso waɗi accident no waɗi ko biteɗo Oumar Mbaye ene wonde bite Assana Nianga ene wonde goɗɗo biteɗo Mor Mbaye on kam daɗi hen oɗo saaha ne tawi cuuɗi safara gam safrade heddiɓe ɗiɗi noon mbasen pittali mumen caggal nde musidɗo mabɓe on saaha noon yinno mahtade galle e suma ko ɗon tigui ɓe jeehi addunoyde on channel nden ɓe gasi ha lugguiɗi ko nden tigui e luroji ɗi mabbi e mabɓe kamɓe kam ɗiɗo ko toon ɓe kawre lajjala tokoso onon on kam nawama hôpital ne wone safara oɗo saaha mo gonɗen sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mali no mbiruɗen en gardidi kabaruuji men kerol hakkude leydi Mali kame leydi Mauritanie kene fronde nogase goho ɓiɗɗo pullo teɓama toon taw kadi hen goto ko Mauritanie najo e nder o waɗɗani mofti no fewi kene fotonde 5 kilométre hakkude muɗum e Teneko kene fotonde 6 kilométre hakkude muɗum e mofti e wuro witengo Kawa ko toon tigui ɓe teɓaɓe nanga e wiide noon biteɗo Mouhammeda wuldu Baba Ahmed taw kadi ko mawnuma wonande jaggaɗo Mauritanie joom bitik tawnoɗo e Kawa kanko no holliti miñi ko haydara wonani hen tene kadi suddiɓe ɓe nangaɓe kame jinnamen men kala kolliti haɗo ɗo gonnen anda ka ɗo ɓe nawa aɓe ñaagui noon pelle windere nde mbaɗata hen lelawal beele kadi ande ɗo worɓe mabɓe kame musidɓe mabɓe kala nawa haɗo ɗo gondena anda ka holto ɓe nawa kamɓe noon ɓe tuma ko wadde ɓe jangoji e konin koɓe hinde fama e nder falde mofti ha joni toon to Mali keddotoɗen ma en jaa toon to Bamako subaka hanki wattana musɗo waɗi e leggal bitegal ñama koro toon tigui oɗo accident musɗo waɗi hakkude Kiliana gonɗo e Werla taw kadi ko werlaji ɗi sottorama taw kadi ganduɗa oɗon chauffeur walla tan mbiyen apprenti chauffeur o on tigui dugdanno e Kiliano ko fate banggue wecceta caggal ɓe kaaɓi ɓe pidiri ha wuuli jaw nden ti Kiliano ne joguino laaɓi ɗeɗimo e dande ko ɗon tigui wayyani wa heddodaki e wonki gam noon yoga yampanteɓe e goltoɓe satramde teni ɗon ti kocci cabbi jaɓani toon nde ɓe jettiɓe dañi fiide on Kilian ha ɓakki e leydi koninkoɓe jiya koninkeɓe taweteɓe e 7e arrondissement mo Bamako ɓenne kadi gaari taw kadi woɗɗani Afrique câble gam fabademo ko ɓen tigui jaltini oɗo hennalngol ɗo kayitol taw kadi ɗum waɗi ko hanki toon to Bamako ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ɓiɓɓe fulɓe taweteɓe nder leydi Mali tabital pulago erima ɓiɓɓe fulɓe nottima kamɓe kala ɓe potiti gam oɗo saha haɓade ko watte fulɓe ko kamɓe kala ɓe dentiti wiide yo dartini ha laaɓa ko wona ɗum ko noon laamu leydi Mali yo tettu kala ko fate banggue armeji rokkaɓe ɓeɗo hen wañoɓe wonɓe e nder leydi ndi e kala saaha ne pella ene mbara ɓiɓɓe fulɓe yidde mabɓe ko ɗeɗo gueɗe yo darto so dartaki kamɓene oɗo saaha koɓe yurnittoɓe koɓe mbaɗi kopori wadde aɓe eri pelle windere kala nde gujjitta guite men dara ndeɗo hen bonande wattede e nder leydi Mali ha joni toon to leydi Mali keddotoɗen ma en kaali laafaji mbulaji ɗiɗi ɗi Sri Lanka mbasi pittali mumen taw kadi mbasi pittali men waɗɗani mofti no fewi laafaji mbulaji ɗiɗi jeeyaɓe toon to Sri Lanka en jeegomo e mabɓe gañima taw kadi ko gañanɗe musɗe no fewi kamɓe noon worla mabɓe yaɓɓi ko pettoje ɗiɗo e mabɓe mbasi pittali mumen toon to Mali keddoɗen ha joni ma en jaa toon to Burema e nokku biteɗo Temera e wuro witengo Tin Sakko toon kadi ko worɓe jogitiɗo armeji e natti toon e suudu safara ɓe tonggui wonnoɓe toon ha tiiɗi ɓe guitti kala leɗɗe e safara gonnoɗe toon ha laaɓi ɓe jaadi e téléphone ngaji ɗiɗi ɓe jeeɓaki fittana e goto kono kam kala ko wonno toon ɓe jaadi hen ha laaɓi ha wiccera ha joni toon to Mali keddoɗen ma en jaa toon to Masina bañowo goto mo hinde e Dosso taw kadi ganduɗa ko joguiɗo fetela yoɓima pittali yimɓe ɗiɗo e wuro witengo bingo toon tigui wo yooɓi pittali yimɓe ɗiɗo ne tawe e nder falde en tawi nder falde momi en tawi nder falde monim pa bogo ko toon tigui ɗum tawete o gañi hen yimɓe tato taw kadi kamɓe kala ɓe jeeha koye galle goto kono haɗo ɗo gonden wo suwa taw teɓede e wiide jayde Mali
hatti sen giwi tonto leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry jaydiyanke mo radio Horizon FM RTZ taw kadi ganduɗa ko welet keptinaɗo no feewi taw kadi ko biyeteɗo Hadja Aissatou Belala Diallo kam tigui toɗɗa ñalawma heccanko yo won jagorɗo tonto sectoria to galle lamorgo to jagorɗo ko fate banggue disnodirteɗo tonto galle lamorgo to ɓurɗo ɓattade Alpha Condé ko fate banggue ɗanle Alpha Condé kamɓe jaydiyankoɓe noon RTZ ɓe kolliti hen bellima mabɓe no feewi ha joni tonto Guinée ambassadeur mo Amerique taweteɗo tonto Conakry waɗi hanki hirande mum tonto sehtouriya gam waynodirde ɓiɓɓe guinenaɓe oɗo saaha gayni golle mum ha laaɓi ma hot tonto denduɗi États-Unis de Amerique sen wi tonto Guinée koto Côte d'Ivoire paɗena Alhassane Dramani Ouattara subaka hande o sakti ɓataki mum tonto galle lamorgo to caggal subaka aseɗo walla tan caggal jamma aseɗo Guillaume Soro gardiɗo sursarɗeji leydi ndi tumande hocci lana ndi wawa yaɓande tonto Paris yetti Paris subaka hanki o subaka hande o noon ko hanki no guila hanki ko fate banggue jayde leydi Côte d'Ivoire kala nana cakta ene mbiya Guillaume Soro ɓoyata ma cit golle muɗuma kono noon leelani ko wona ɗum ko subaka hande o tonto galle lamorgo to Alassane Dramani Ouattara e yesso jaymiyankoɓe holliti Guillaume Soro acciti golle mum tonto sursarɗeji ndu leydi Côte d'Ivoire oɗo Guillaume Soro noon gonɗo e jiilu mum tonto France oɗo sa noon ma won toon haɗo e nogas lewru fandu so gueno haji woni hen kolliti noon walande Guillaume Soro holliti ma jeeye ƴamoɓe lefol laamu e nder leydi Côte d'Ivoire mawo jeye o jeyetaki ko wawi hen wonde kala ko woni yesso daɗani guite ha joni koye on fanno keddotoɗen ma en kaale sarɗi yanke taw kadi ko biteɗo Thérèse walla mbiyen biteɗo Célestin Thérèse taw kadi ganduɗa koye nokku biteɗo Bougué Dia e wonde nokku biteɗo Tapé Guiya ne wonde Isia kanko wacciti golle makko alaaɓi kankone e lando mbiyete RDR wo tawtoyi Guillaume Soro tonto Côte d'Ivoire keddoɗen ha joni subaka hanki o ko tana musɗo e ɓiɓɓe Burkina naɓe sappo e joyi ɓiɗɗo Burkina najo wonnoɓe bis iwnoɓe tonto Abidjan payi tonto Ouagadougou koɓe tigui pelɓodiri e camion mawɗo guiwnoɗo tonto Burkina Faso ne fayi to Côte d'Ivoire ne fayi to Abidjan ene jolni nayyi ha heewi ene nawa toon kamɓe tiɗi bukkodiri ken wona ɓiɓɓe sappo e joyo ɓiɓɓe Burkina mbasen pittal men jeeɗiɗo gañi men gañande musɗe no feewi e wiide kay cakto konngol laamu mo leydi Côte d'Ivoire ɗum waɗi koye wuuro wiyetego Kawara noon ne tawe Kawora ene tawe e nder leydi Côte d'Ivoire ɓoyata ma ɗelli mabɓe tottite koreji mabɓe taweteɓe tonto Burkina Faso paɗena to Burkina Faso nogas e joyo koninkeɓe hinde police kame gendarme kamɓe kala ha ɓe mbaddi jungo e fannu ñande asende gam waddude dewle mabɓe taw kadi koto mairie 11e arrondissement mo Ouagadougou taw kadi ko mairie wiyetedi Ibrahima Mare ko toon tigui kamɓe kala ɓe kumana caggal maɓe mbaɗi welnere mabɓe ko fate banggue yangueli mabɓe e kan Gala Baba Sy taweteɗo e Ouagadougou e tawtoreɗe yogay jagorde kame halfinaɓe laamu kame aada kala sen wi toon to Burkina Faso koto Niger paɗena jango waɗi e poste police mo Niger to waɗi koye nokku biteɗo Tila walla mbiyen Tila Kaniya ko toon tigui waɗi taw woɗɗani Tila Biriya ha ganduɗa noon koninke goto gañimi hen kadi kamɓe koninkoɓe ɓe dañi yoɓade fittandu wat bonijo goto hade koninkoɓe heddiɓe ala taw ɓen wat boniɓe dogui payi kerol hakkude leydi Niger kam e leydi Mali sen wi to Niger koto Nigéria paɗena Boko Haram holliti yoɓima pitali capanɗe tato koninke taw kadi ko jeeyaɓe e nder Nigéria ko wona ɗum ko noon armée Nigéria yeddi ɗum ha sori ladde ɓe kolliti ɓe joɓana ko pittal yimɓe jeetato kamɓe Boko Haram ɓe kolliti aɓe jogui limore mayɓe ɓe kala aɓe tami ha tiiɗi sen wi toon to Nigéria koto Cameroun paɗena seppo hanki Yaoundé kame Douala taw kadi ko yaadiɓe Maurice Kamto binoɗo ko kañum gañi sungoji jewtunoɗo hitande mayde nde e landa mum MRC kamɓe noon hanki ɓe mbaɗi seppo toon to Yaoundé kame Douala kala dadiɓe noon kutorima kure gañi hen yimɓe tato kene fonde temedere e sappo e jeeɗiɗo teɓama ne tawe e juuɗe dadiɓe oɗo saaha mo gonɗena toon to Gabo tato nangonoɓe nogas e goho nduɗo hen lewru tumanoɓe ene jeeya e kuddetta bannoɗo ñande jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ɗaccitama hollirama juuɗe mabɓe moddani hen jaydil kewɗi noon kolliti ko fate banggue safara hoorejo leydi Gabo mo sellani guila tan nogas e 4 lewru octobre toon to Riyad taweteɗo ɗo saaha mo gonɗen toon to Rabat
e leydi Maroc ɓe kolliti kene wona milliard uji laamu leydi Gabo yaltinta ngam safrude laamɗo mum ɗum noon sorena ko hokkere mawde wonande leydi Gabo tan to Égypte Emmanuel Macron yettima toon jillu mum jillu balɗe tati ne arde jagorɗe mum Abdullah Fattah al-Sisi jaɓɓimamo toon taw kadi ko jaɓɓungal payodingal no fewi caggal Umar al-Bashir nde waɗi toon jillu muɗum subaka hanki ngam disnodirde makko fate banggue caɗele gonɗe ɗo saaha mo goɗen toon to Darfour seppoji gonɗi toon oɗon ketto Kabaruuji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba Kabaruuji menan jolam jaɓer sawto wala Ghali Abouba ma en jaha toon to Cuba Afghanistan kame Venezuela Ghali Abouba bisimilla maɗa jam hiire mon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe en dow diine ma seydi Saar ko noon tigui kabaruji men joolam jabiri koto leydi Cuba puɗɗotoɗen ñande jamma aletta ene wiyata altine ko tana musɗo waɗi e nder leydi Cuba e nokku biyeteɗo La Havane ko jamguel yiwonde yani e mabɓe toon ngel yoɓima pittali yimɓe tato ko noon kadi 150 neɗɗo barmi hen koto leydi Afghanistan paɗen hoorejo leydi Afghanistan hono biyeteɗo Gani e oɗo saaha woni yidde makko e darde makko ko yo jaam e kisal heeɓe hakkude makko e pelle ceɓɓitiɗe wiyeteɓe Taliban tawateɓe e nder leydi he caggal noon e oɗo saaha fof ko kaldigal woni hakkude pelle kewɗe pelle jogitiɓe to jonde nde gueɗe kewɗe ɓe mbaddiɗo tuwa tokkata e oɗo saaha kanko yidde makko ko yoɓe noddiɗe waɗi erango faade pelde Taliban en nde ɓe joddoto e nder Kabul lamorgo leydi ndi ɓe kalda kaldigal taw ko kaldigal gonga beele jaam e duumiɗo ene amere jamne duumo e nder leydi he koto leydi Venezuela cakkitoten e oɗo saaha foof leydi Venezuela jogui ko hooreɓe ɗiɗo woni président ji ɗiɗi hono oɗo biteɗo Nicolas Maduro gonnoɗo hoorejo leydi ndi e oɗo saaha joni e oɗo biteɗo Juan Guaido ko kañum woni hoorejo suudu sarɗiyeji leydi ndi e oɗo saaha baɗɗo hoore mum autoproclamé wonde ko kañum woni hoorejo leydi yoga noon mbiyane feccere ko ɓuuri hewde e yimɓe jibinande Venezuela e wonde koye makko ko noon kadi leyɗele kewɗe ko wayno dowlaji tentuɗi Amérique leydi France e leyɗele kewɗe tawateɗe e nder dongre Europe kamɓe min foof koye makko gondi kanko oɗo biteɗo Juan Guaido kañumen tigui e oɗo saaha kettini wonde ko kanko woni hoorejo leydi ndi e oɗo saaha joni noon ala ko nanggui Maduro e laamu e jappere laamu so wona kay ɓeɗo wiyeteɓe armée leydi ndi woni koninkoɓe leydi ndi kañumen foof noon e oɗo saaha walla ko ɓuuri hewde men gondi tigui koye oɗo biteɗo Maduro ko noon kadi leydi Russe kañum tigui wondi koye oɗo biteɗo Nicolas Maduro Ghali Abouba safini subaka waɗat feere jara kafe biteɗo bongala subaka ene tawe toon to ñabina saari ha to ñabina walla jogui noddirguel ma ɗo gonɗa e windere nde kala ha tente Afrique mbatta ko 00 222 48 77 82 47 kawrta koye Alhaji Baboy Doro Kebe walla to leydi France e Europe no way jangde oɗo saaha mo gonɗen so tawi jiɗɗa ko golloyade walla jiɗɗa kala ko wadde yar kafe taw kadi ko biteɗo bongal subaka jokkodirta koye musidɗo men biteɗo Moussa Oumar Sy mbatta ko 00 336 51 04 26 95 fedde weltare ɓiɓɓe fulɓe leydi Côte d'Ivoire ene mbaɗi erago taweteɓe leydi Côte d'Ivoire kala nde mbawata nottade e oɗo hen numéro beele kadi mbawa dañde carte kam e simisaji kala kala noon jiɗɗo jokkade waɗata ko 00 225 mbaɗa 08 74 90 90 mbatta ko 00 225 mbaɗa 01 41 00 95 notatoma ko biteɗo Bouye So ɗum noon oɗo mbaɗa erago bandiraɓe ne mbawa toon nottade e fedde heblo sukaɓe Afrique e jokli windere kala jolam jaɓeri ko Ghali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon seri mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hirane musidɓe tedduɓe